Fatima, ko woni an? Ko gudden tan damal ngal? An holko wonata? Eyi, d'accord, jooni ya faram bo, faram bo. Ya, ya. Non, bon, c'est ça. Fatima, ça va? Ça va, mbaɗɗa? Jam tan. Aɗa selli? Mbaɗɗa tampere? Ça va. Jam tan. To Ablaye? Ablaye ko jaltuɗo. Ko jaltuɗo? Et pourtant o wi ko Mamadou Ga? O yalti. E ala problème, wadde so ari mbiya mo mi ari ɗo, a nani? So Allah jaɓi. Ok, merci. Assalamu alaikum. Maaleykum salam. Surprise! Yaara, yaara, ñaaro ko ƴewdi mo fi. La ilaha illallah. Min noon a woppi kam. Wona haɓi taw. Min ɗo Brésil. Yetto noon haa jetta. Min ɗo Brésil muɗum. Ça va bien. Aɗa selli kam? Ça va? Mbimi, c'est par rapport à ton grand frère. Oui, ton grand frère. C'est que ɗeɗo balɗe fof o yiɗi ko yande dawam quoi. Wallahi. Non, il faut que je le règle, puisque c'est grave, ko waɗi ko. Ala, a nana ko tawi noon, a nani ko tawi mo haydara, sabi Allah e Nelaɗo mum quoi. Je veux pas qu'il y ait des problèmes entre frères à cause de moi. Paama noon geɗel. Wallahi ma ñande a miñi. On njiidaani, on nanngindiraani, on ngonani laawol gootol. Gallam moom, fere.